Mamadou Abdoulaye l'an 2014 tawtorede Biram Socé Sarr Diabo Pistore giɗo meɗen sehel meɗen o ko ɓiyam ndene Sadio Siraba en erdo o ko denɗam Daraman Ceerno guitare 16 mo nantono Paate Samba Kelefa guitare solo julde makam Mamman Lamin haaliyanke mo jewtidanmi o Mamadou Abdoulaye andi ɓinguel domru ina hani ko waɗi leeɓi ɓinguel mbarodi woppiraka asko muɗum koko wawani ko hoore muɗum so tawi de ko Mamadou Abdoulaye muyni jeyna Jaawel ko baɗirawo Paate Puté kala ko rimɓe neli ɗum maafilo kala golle ɗe gollanama simtu miɗo nana ɓe moƴƴuɓe ɓe haalta ay somin mbaynima goto fof e geggirgal somin kawriti min cifodirat moƴƴuɓe amen ɓe moƴƴani ɓe min ño'a ɓe nantata kala de ɗemgal amen wowi ɓiitimo ko ndeski cawre simin hititini ay kaldanomi ko Dawda Juwa to hene waalo wano Ousmane Alaji Abdoul Tall o wi ko teddungal Adam Ali e ɓoggol Garbare l'an 2014 so wona ɗum ko duulal Mamadou Ibrahima sehelam sehel Modi Mayram sehel Caya sehel Gajjari Gakou ɓerdam yaha ha beele Allah e Demba Alaji daɓɓiri wuuri ndusel bisimilla Mamadou Abdoulaye non tigi 1000 francs temeɗɗe ɗi nguuru pullo yette pullo farno pullo mane pullo welto bana yeri makam Mamman Lamin miɗo nana ko kalɗa ko pularo ina haale fulɓe ina jooɗi gollatɓe ɓe hande e gollunoɓe ɓe hanki fof heɗen cimta ɗum heeƴi tan koye ɗemgal ñama kala ɗum taki so wi'ama dimo foti e ñeño tan dimo yennama 2000 francs temeɗɗe ɗi nguuru Amadou Oumar El Sidi
2000 francs temedde ɗiɗi mbuɗu joom banda e bandiraɓe Ifra Alhaji Abdoul Tall joom jooɓa ka gasata joom dépasse mo mankata nayri makka Mamma Lamine ko heewi noon so nani dépasse mo mankata sikka ko wadde magasin muɗum sakuji maaro walla diggude bajoji muɗum gawri la fof ina gasa sa nani dépasse mo gasata ko kosam yumma belɗam Ifra Alhaji Abdoul Tall albarka kosam yumma belɗam nden sa nani jooɓa ko gasata ko duwaw ko yowɓi duwaw fo artira o wi 2000 francs temedde ɗiɗi mbuɗu weltade e banda mumen e dow inde egge jombo Binta Oumar Sidi aɗa welta e banda caaji laari Kalidou Samba Sira caaji Fatimata Aissata Doulel o wi Binta moƴƴo Mamadou Birahima Kumbel Ramata Amadou Wendu ɗo ñaami 2000 francs temedde ɗiɗi mbuɗu noddi Mamadou Tokaram Mamadou Hawa Mamadou Samba Dia 2000 francs temedde nayyi mbuɗu jiɗam giɗo kullu seyi immade e juuɗe gorko Alhaji Abdoul Tall wallahi tawɗo nayi gokkirowo kayitaji o wi 2000 francs temedde nayyi mbuɗu joom banda Ifra Alhaji Abdoul Tall an e rewɓe ma galle ɓe kañum gorko Alhaji Abdoul Tall o wi jewmum galle on woni madame Binel o wi e mawnumo on woni Ousmane Alhaji Abdoul Tall o wi Amadou Abdoul Tall ɗo ñaami 2000 francs kañum gorgi moƴƴo Alhaji Abdoul Tall o wi e dow inde Huley moƴƴo Oumar El Sidi e dow inde Saykou Kardiata ɗo ñaami 2000 francs temedde nayyi mbuɗu nayri makka Mamma Lamine janude ne Pulago Nduroname wono Abdoulaye Alhaji Fari Dior Hammadi wonde Amadou Alhaji Fari Dior kono jottoɗen Amadou Oumar Safiatou Adam pulla wonde Serigne Oumar Safiatou Adam yottade Ali Alhaji Moutar Dembayle jenɗi ceerno Thiane Dembayle ceerno ɓuuri ñande kuumo yokkere nokkere Yaraje Sele Sillo ɗon calmodirmi e maire Salilawel Sele Sillo debbo pullumo bonnani ñande nguer ndene Sadio Dem Oumar Hajiratu Cimba Aljuma Oumar Alhaji Assane Ndondi
Haji Debbo Sofi ɓi Alhaji Njogo Mbay 2000 francs temeɗɗe ɗi mbuuru Ousmane Alhaji Abdoul Tall gorko pullo tawɗo otoji dondo nayi dondo bamum kadi dono parninika andi sa nani dono parninika jadaraman ceerno wona jooɗade fa bamum maayo tan buuba bagage gonnoɗo e galle fof e resɗa mbiya hay goto woto mem ɗum ko ñakka peke wiyete julde makka Mamma Lamine mbiya paare Samba Kele fa sa nani dona parninika ko ronde bamum gila bamum mayani hortake no Ousmane Alhaji Abdoul Tall ni no Ifra Alhaji Abdoul Tall ni e dow inde Ali Oumar Sidi e dow inde Seydi Ba Samba Sen e ceerno Alhaji Amadou Oumar Gueladio sa nani a joɗanima bando maɗo jurwaneji ngala bando o hewata kalis wona banda ceerno Alhaji Amadou Oumar Gueladio ñande asre nokkire Ousmane Mamadou Gujja jolturo yoɗa turto faɗɗa turo hokka turto ƴeŋŋina wonnoɓe lees albarka ñande asre ka jeygal gorgui e dow inde Sambabou Jaddel Abdoulaye Alhaji Fajiri ɗo ñaami 2000 francs temeɗɗe ɗi mbuuru duna jeenu faɗo wiyete daneji daneyal ceerno Modi Sam Fama Ngone julde makam ko enen wonno nayri makam Mamma Lamine jewti ɗon Billal Birama Jimere ɓe wastaki ngaari jukel o haari Sam Fama Ngone yaayo o haari Sam Fama o wino Mamadou Abdoulaye Nagge hawoye sa nangi goɗo tan nde yana e dowma albarka ñande daneji ittandema daneji naɓanma fa ceel wuro Jobbo Abdou Galo Kumba Buri Aliou Besum Wongaldu 2000 francs temeɗɗe ɗi mbuuru heɗen kalde Abou Gorgui o 2000 francs temeɗɗe ɗi mbuuru weltade kaset Ifra Alhaji Abdoul Tall e dow inde Gorgui moƴƴo Alhaji Abdoul Tall Dula Mbaye ba e dow inde Fatimata Diary kañum Aliou Gorgui o wi yugo sunanaɓe debbo en e gorko en hoɗon belto e banda ɓi Alhaji mo Allah aja banda Ifra Alhaji Abdoul Tall ɓi jiwanajo mbo bamum hajjiroyani tala mbiro mbiro heɗen kalda e Aliou Gorgui o wi 2000 francs temeɗɗe ɗi mbuuɗu o wi fedde jiɗa ngara ko tan jewna duna demi frate meɗɗi ɗi mbuuru jarga Alhaji Juwa Adam wi'a jarga tawa jarga tawrangal woni ɓi Alhaji o wi 2000 francs temen nayi mbuuru o wi ko 2000 francs temeɗɗe ɗi mbuuru
e dow inde joom panda tal an e rewɓe ma galle ɓe Ali Abou Samba Teddi Jeynaba Dima Ali Makam Ndungu Alhaji Abou Samba Teddi gondude awa koli Ummul Duwa Adam Dia ɗo ñaami bemi frati meɗini mburu duna Nayeri Makam anandi ko enen wonno faaɗo wiyete wendu beyi ga Damal Samba Sing Moussa ɓiɗɗo baba Amadou Alhaji Samba Yunus kono en jaadi fa e Damal Aliou Saliou Ndondi Mamadou Malaɗo Alhaji Camma ɗon mbiyeten teddungal awa fuɗi ɓiɗɗo baba tufam yontaɓe nder yonta gonaɗo hande o so Ibra Aljelso heɗen kalda e Dula Samba Lawel o wi 2000 francs temen nayyi mburu wallahi o wi ko teddungal joom panna Ibra Alhaji Abdoul Tall e dow inde Abou Cukalel Ousmane Alhaji Abdoul Tall e dow inde Asan Laari Kalidou Samba Sira e dow inde Amadou Sambayel gorge Alhaji Abdoul Tall e dow inde Sidi Juma Daali o wi ko Sidi Juma Daado o wi dendangal Tayif naame so wi'ama Tayif ɓirdam hoota e ɓi Alhaji baɗɗo noddami wakkude mum Mamadou Abdoulaye ko yidde saabi mbimi yidde yawtata mi yiɗima gila mi suwama yi Serigne Alhaji Amadou Teddi tan yero Birayse e Demba Birayse ñande Tayif deeg Serigne Alhaji Amadou Teddi albarka bisimilla ujunnaje nayyi albarka capantati ujunere galle bamuɗum wande gelajo Alhaji Amadou e Ousmane Alhaji Amadou e Papa Alhaji Amadou kono Serigne Alhaji Amadou o jewni Aissata moƴƴo Bundaw Alhaji Diaje Debo Baɗ Ouseyni Alhaji Diaje Debo on gorko pullo bonnane e Kasas yetta ñasel Alhaji Gelajo sogna Alhaji Gelajo ñande sombo debbo pullo min baddi yaddi bil yaddi kay fal nema e Tayif o bonnani ñani birkilan quartier nema 2000 francs temeɗɗiɗi mburu so dimo baɗɗo aadi yidde wawi ndimago ko joom aadi wawi yidde ko joom yurmede tuural Mamadou Ibrahima Kumel Aljel Ayda ɗiɗi ɗe fof min mbiyat joom galle wuuri Amadou Wendu pullam giɗam giɗo Kullu Seyin giɗo Nayeri Makka Mamad Lamine dimo bawɗo seelagal hakkude muɗum e ñeeñɓe ko heewi fokkitanino sehlirde ɓiɓɓe ñeeñɓe nde timmata hitande tawi ruttima ala ko waɗi ɗum so wona rokkam saabu resi ñeeño tan koko resi ko debbo ni teti mbimi sa nani ndimago wona attayi ina yare yewtere ina yewte tan kaftoɗa nalloɗa naɗoɗa mbiya min komi kaari tan kaari a gollani ay hunde a fenat min kulani noon wi aduna nana sa gollani ay hunde a wonani ay hunde heddi tan ko aɗa yahano yimɓe ɓe ni
dolal Mamadou Ibrahima Kumel o 2000 francs temedde mbuur ko kaset miñum moyen jooɗa sabu ko kaset Ibra Alhaji Abdoul Tall min Ousmane Alhaji Abdoul Tall o wi Aliou Dawda ngesa yeroyel noddi Ifra Dawda ngesa yeroyel tan nayɓe hamman nayi tan tapata hamman nayi tan tomberi hamman nayi ɗi sowanajo wiyete noon o wi Abdoullahi Alhaji Fari Joram mari neɗɗo penda o wi Amadou Samba Gala oɗon belto e bande o wi Amadou Abdoul Tall Jaliba gonga de hakkunde meɗen e Ibra Tall mi yaha joriɗi mi juuroyo Oumar Thiam nokkere Ba Thiam albarka salamu aleykum wimin ujunnaje nayi hecciyanki won ɗon mbayni min jottimi ko Amadou Alhaji Demba Diak Jojo ñande ñaƴ bisimilla Mamadou Abdoulaye e jottoɗa guiɗoma on ne waɗi aadi on woni Amadou Kaka gonga Allah Amadou Kaka godden ɗum Jalloru Salif yero dadde satude garɗa e galle fof witama ko ono nayirima kam wallahi ina waɗa baraɗi albarka baraɗi ɗiɗi e takkusan goto ko enen wonno albarka ujunnaje nogas wallahi ene wonɗo Amadou Kaka ɓuuri ñande jari jofa wonde Ansara Kaka e Jeegi Kaka e Salif Kaka kono bana yerima kam Mamadou Lamine gonga Allah 2000 francs temedde ɗiɗi mbuuɗu dimo kewɗo kaalis tawɗo nayi mbo wangetake e fasiraɓe o fenata hakkude ñeñɓe so dima ala hay hunde kala ko haali e fasiraɓe ko kaali wiyete so dima waɗata hay hunde nafata hay hunde kala ko haali e ñeñɓe ɓe padata ha ɓe gimmo ɗon bo min mbiyata ɗum tan ko fenande mi alanma ko nanɗa ko fof lati ina uuri yota a wirtaki jawiɗoma lati ko uuri fof sa wisima ɗum a wirtima kutiɗoma ba nayirima kam Mamadou Lamine o tinata uureki wallahi ko uyita ayi 2000 francs temedde ɗiɗi mbuuɗu ko Dawda Juwa on woni Dawda Juwa Adam Jarga tokara annabi Dawda alayhi wassalam o wi 2000 francs temedde ɗiɗi mbuuɗu wontiɗo wonno alaɗo yaano koni woni tawede banda Mamadou Abdoulaye nde banda kaari waɗete miɗo tawa ar gollumi yiya nayeri makka Mamadou Lamine ñeeño wonko waɗi ɗum ñeeño dima wonko waɗi ɗum dima mi wi'ima wuyare gulay lay sendi ɗum tan ko laacidi so wona ɗum sa ɗoppiti tan wontata ko gotum sa yeyat bamma yeyi bamma ganduɗo bamma kono sa yeyi bamma mbo anda bamma a bonni baba saɗa mana man jarɗo man ganduɗo ko manore firti saabu haala nde tagade wiya haala hoko gañɗa he ko jiɗɗa haala haali ko añi ko haali ko yiɗi ko haala añi ko haalede ɗo fotani haalede sa haali haala ɗo ko fotani haalede a haali ko fotani haalde a bonni ko noppi keɗotono a bonni ko fillotoɓe keɗotono eɗen kaala haala ka ɗo ko foti haale tawaɓe ɓe e tawtoraɓe ɓe en ceerdata Mamadou Abdoulaye gonga kalla andi ko gando gertode sodata gertogal toftugal nan bisimillah e dow inde Ummul Baylal Gala Hoggo Jeynaba Amadou Alima kam o wi label tawlita mbiyata marel Ifra Tall mari jikka mari needi debbo pullo mbo wullani waɗere debbo o
o wi ndey sayku tal wallahi rewɓe fulɓe ɓe ina ñaaƴa e dingiral galle jiwanaɓe nde wonno ko farnorte e galle jiwanaɓe fof ina ɗo ko farnorte e ndimago fof ina ɗo sabu gueɗe joyi feeñani dimo ko parnorteɗe ko teddinirteɗe heɗi ɗo heɗam ɗo heɗi ɗo heɓe ɗo heɗi ɗo naye baale pucci e bamɗi e beyi heɗam ɗo keddam e kosam heɗi ɗo e gawri hembo ɗo e duwawu e jaam heɓe ɗo sukaɓe rewɓe worɓe e mawɓe o wi alamata galel wallahi ɓeydi gurdam mo wona ɓeydi mette o e dow inde bambi jaari ɗo ñaami 2000 francs temeɗɗiɗi mbuuɗu duna banayeri makka Mamadou Lamine ko fondement tan mbatten ko fondement mbaɗeten sabu kala ko gollira hakkil so hakkil nani famat banda Ifra Alaji Abdoul Tall sabu kala ko jiiɗa ga aduna ka ko cimtol ɓuuri welde nde tayno innama aade wurata daña sa yiɗen cimta buuba arɗo galo e galajo en ɓe gonano jinneji ɓe gonano malaikaji ko golle ɗe tan